Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo nasande ɗiɗi morse hitande ujunnaje nogase jeegom ɓatake men fati koye wasiya cellal. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni popɗo woni min mbi kisal ɓural nden ka e yajende iwde to jomiraɗo yo duumo emen bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kala alhamisa eɗen kewi nayade e cellal ɓalli wasiya cellal nde tawno neɗɗo rentinte ko gila nadde hen. Sani neɗɗo ne rentine jaɓe tan ne waɗe ñalɗi rentindimɓe jaɓeɗen paali en pawle goɗɗe en e goɗɗumen ko hadema nadde hen. Sa naati hen hankadi ni ko an wontata docteur hoorema, an wontata docteur hoorema, ko an safrata hoorema hankadi. Kono rentuɗum ko gilaɗo tiiɗi a suwa nadde hen. Sa hesi ɓoddi hankadi a naati hen hankadi ni ko an safrata hoorema. Docteur ko cafrowo, neɗɗo fof ko docteur safro hoorema. Ko heddi ko noon ko rentinde, rento sukara kewɗo, rento lamɗam kewɗam, rento lammo kewɗo, rento ko waɗi gueres ha ɓurti woni bellere ha ɓurti, rento ɗum ha ɓurta, rento ɗum ha ɓurta, fof ko ha nafma an neɗɗo tan. Dentinowo o laabriyedu tan, omo rentina beele yimɓeɓe gonay kisal. Kono so tawi neɗɗo rentima dañi cellal, holmo nafata ɗum? Nafata ko an dentiɗo, wona dentinɗomo o. Allah subhanahu wa taala kala ko haɗi en ko ha nafa en, kono wonno eɗen tiiɗi koye en jiiɗa haɗede hunde, hay sene bone men en mbaɗat tan so dañi en bone ruttone safroyo. Ñooto bina, miskikino, lorlikino, deƴkino taw koko haɗano kala, ɗum woni neɗɗo. Sukaɗo janggata ɗo janggoy looto wani sikkata elle ka yiɗa ɗum, tene so jangi mawni nafata ko hoore mum. Feewe gollal ma, moƴƴe gollal ma, looto law, daw law, yetto gollal ma law, gollu moƴƴin nunɗo ko ha nafma. Sa ittama e golle ma keɓa galle mon joɗɗa, natta dañde hay ko coɗɗa warga e sukara, hol lorotoɗo ko an. Ustu sukara, an mbeta waɗat économique sukara o fof ko ha nafma. Sa dañiɗo hen jabet sukara ko an leptoto, kirisaji fof ko an dañata.
ustu kirmasi ustu lamɗam ustu nebam fof ko an tan nafata. sa sikki welnata ɗum ko wanjude ha heewa wanju ha heewa. So tawi loro ari ƴeewen lorotoɗo ko an tan loroto, wona banggue dépasse o koto banggue rafiji to. kono neɗɗo ne yurmini anda ko nafata ɗum, koko manata ɗum tan yiɗi. manore noon ene moƴƴi kono ala battane. manore ene moƴƴi de kono ala battane, ko nafoore waɗi battane. ayi ɗi football uji jahoji ɗi ndaari ɗi no moƴƴi, neɗɗo yo laar bal no moƴƴi, aɗa janga hen ko heewi. ay équipe sénégal hanki hawruɓe belgique hanki ɓe, kala neɗɗo laarɗo no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi ma hule hen allah no feewi, anda kala ko jiiɗa ɗino ko battane moƴƴa. ni tan foti. fuɗɗade ne weeli yo, fuɗɗade ne daɗi yo, fuɗɗade ne yooɗi yo, fuɗɗade ne yiɗa yo, fuɗɗade ne horsina yo, yalle battane moƴƴe feŋe e dow ma. battane moƴƴe ɗe so ala battintoɗa tan koto metti. ay nde fuɗɗi yimɓe fof ne belti, sénégal loggi yimɓe fof ne belti ne ndeeƴi. sénégal loggi gonguel yimɓe fof ne belti, yo ɓeydo yo ɓeydo. ay sawru ndu wahliti ɓe yo loggi, ɓe loggi kadi poɗɗen. yimɓe puɗɗi jeertade no feewi, ɓe loggoy gonguel ɓaafiɗen battane moƴƴe e battane bonɗe. sa daari tan ma janngo en ko heewi. hur doge enen fof en dogi, an aɗan yeeso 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 adaɗani tawade. ene wawi wahlitade min garta yeeso walla min garta caggal ketta yeeso. mbimi caggal neɗɗo maayani, fulɓe kay kaali gayni, fulɓe jii ko deftere mawde mo suwa lumbu woto jal jooliɗo. ɓayde neɗɗo maayani gasani tagdede. waylo wayloji aduna ene hefto neɗɗo hay so tawi ko seconde goto heddi e mayde makko. ɗum tagi neɗɗo ɗo woni kala yo ñaago Allah battane moƴƴe. hay goto daɗani, hay goto heedani caggal. enen pop goɗen koye togde ɗen jaaha, Allah andi gadotoɗo, Allah andi keɓowo wune, Allah andi battintoɗe ko moƴƴi. sa ndaari kadi équipe sénégal o hanki ene tindinma neɗɗo yo hoolo Allah woto woppu haydara. a sellani tan mbaɗa découragé natta safrade, mi maayi mi tampi mi woppi suuɗi mi ma e ala. ɓe fiyaɓe ɗiɗo ha ala dernier minute, fiyaɓe ɗiɗi ala dernier minute, kono cofti cembolini ha piiti ha datti ha elmini ɓe wonnoɓe yeeso. neɗɗo ni ko ni tan mbatta elmina rafiji ma foof. a tinnoto cirñinoɗa, lootoɗa, daroɗa, dadoɗa, kaɓoɗa ha poola. sa haɓaki ha foolama a ñooda binat. kala ko ari haɓo ɗum ɓenna yaha. so mette ari haɓo ɓenna yaha, so tikkere haɓo ɓenna yaha, so gañgu haɓo ɗum ɓenna yaha, so rafi haɓo ɗum ɓenna yaha, so basal daro sirñino haɓo ɗum salo ñooda binde hen, salo ɗum hokkuma stress, salo ɗum nawruma caggal. kala ko ari won bir gonda koye aduna ko combat, ala kala ko newi. a daroto cirñinoɗa Allah walluma, Allah adda ballowo kadi walluma. a daroto cirñinoɗa yimɓe fof mi o ko rondi ko ɗum yettoytako de ɗum o haalima ko fukkude to maayi woli ɓe ngara ɓe balluma kono ala mbiyata o ngal dongal o ko feƴƴi ko oya maduno hollumo. ɓe garata walludema, kono so tawi a darni koyɗe a wi so Allah jaɓi mi yettinat, Allah walluma. Allah adda goɗɗo labɗo reedu walluma ha pukka. ɓe mbiya min ganduno o yimum ko liggi o ko barke tan o naggam, ɓe change konngol ɗi. enen ko ma waxon waxet change den konngol ne wayno en yarde ndiyam ni. wonata so woni min ganduno o ko duwanaɗo o ko ɓinguel moƴƴel min ganduno. alhamdulillah eɗen mbawi politique. banda men garane actualité goto mo leydi sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki waɗi waylo waylo mawɗo, waɗi toɗɗale kese, wo teskinama o itti nayo
ɓattiɓe Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Ngagne Demba Touré, Aliou Gueye, Toussaint Manga. Eɗen gandi Aïda Mbodj wonno koto DER ko société ballowo rewɓe ha mbawa liggade, lomtima ko Abdoulaye Niang. So tawi ko Toussaint Manga wonno koto LONASE, lomtimo ko biyeteɗo Abdourahmani Balde. So tawi ko Aliou Gueye wonno koto Petrosen Holding SA, lomtimo ko Ceerno Saydou Nourou Ly. So tawi ko Ngagne Demba Touré on wonno koto SOMISEN, lomtimo ko Mamadi Touré. ɓeɗo hen no goni duftaɓe hanki ɓattiɓe Sonko no fewi, guittama ha laaɓi e wonde directeur uji woɗɓe mbatta ɗon toɗɗale kewɗe kadi hanki goɗɗe mbaɗi. Kono to leydi Mauritanie hanki ko seppo mango wanno yeeso kaso ɗo Dumba sarɗiyankoɓe ɗiɗo ñawaɓe Dumba. Seppo hanki ngo noon ngo ira waɗi, Biram Da e joom suudu mum e woɗɓe kala ne jaltuno e ngon seppo. Police noon hutorima doole e tumde wonande cetal darningal haqqe innama ade ira. ɓe mbi ko police hutorima doole no fewi, weddima gaz uji, waɗi piile bonde ha kanko Biram o gañi hen hawnawa to hôpital. Fandare mabɓe noon ko ɓen sarɗiyankoɓe ɓe mbiyani mbaɗani nangga e ŋañŋañalde hay wutteji teddugal men ittaka ɓoora. Hay wutteji teddugal men ittaka ɓoora, ɓoorede saabu ɓoore tan ko nanga tan gudda teni ɗum ne haaɗi. ɓe mbino ko ɓen yo ɗaccite jaaha, kono seppo ngo noon hanki wuli jaw. Musidɓe tedduɓe, fedde yumma almuɓe e gardugol sohna Aminata Guissé to Wendu Boseyaɓe, ñalawma hande o fedde yumma almuɓe kala dawi fayi toon to Hunare. Ma dusɓe noon ñalawma hande o e yaade toon nde Ceerno Djiby Konté maɓe jiidir yogay terɗe khalifaɓe taweteɓe to Hunare. Nayiɓe toon hande ko defande sukaɓe almuɓe noɓe kewi wadde kala saaha, defande sukaɓe almuɓe yelotoɓe, defane kañumen sernamu men, beltine on ñalawma, ñammine maaro welko fewko, ko hewani nebam, hewani kirmasi, hewani lamɗam, hewani ñamako. Gonga Huray Demba Kassé min calminima, kañum waɗa heew ñamako ha wuro mayde ko sukaɓe ñamata. Min calmini joom galle ma en ɗam na foof e musidɓe wurdaɓe toon fof min calmini ɗumen. Alhamdulillah, Hajja Fat Diagnel Sadio Demba Sy e sohna Hajja Aminata Guissé e dendagal terɗe yumma almuɓe kala ma dusodire mabɓe so Allah jaaɓi ha toon to Hunare inchallah. Eɗen gandi fedde yumma almuɓe ene jogui cate mum ha toon to Mbahe, ha to Ñabina, ha to Lugseyɓe Gorgol, ha to Wodobere, ha toon to Wali Jantan, ha toon to Yasin Lakke. Ene sari mbiyen ha toon to Ndulmaji Demɓe, ene sari no fewi. ɗum noon eɗen mbasiyi rewɓe ɓe yoɓe tinno kamɓe kala ɓe ceŋo e fedde yumma almuɓe. Moni kala ɗo woni ko hattani, so wutte, so darab, so sabunde, so fabiyon, ha tenti noon fabiyon ŋaji, saabu ndungu woni koye arde. Sukaɓe ne goni ɓe gona e cellal e kisal e laaɓal, gila e paɗe mum ha e senare laaɓal mum, ha e ñamdu mum e yardu mum. Eɗen mbasi kala pelle rewɓe to goni yoɓe tinno ɓe mbaɗa juuɗe mabɓe e fedde yumma almuɓe. Mboɗo ñaagui kala pelle rewɓe e pelle worɓe ɗo mbawi wonde e nder aduna o kala. Mboɗo ñaagui fedde fof rewɓe e fedde rewɓe ɗo wawi wonde kala yo tinno kala saaha wooda ko itti waɗa e booñ fedde yumma almuɓe, beele ene wawa ƴellitade ko ɓural tan, ko ɓural tan. Ma dañ mo inde mum haala, wooda mo inde mum haalaka, taw mo inde mum haalaka o ene waɗa
ɓura ɓe inde men haala ɓe ɗo Allah. ɗum tagi neɗɗo yo dañ tan ɗo rewri Allah, neɗɗo pop yo dañ ɗo rewri Allah. en calmini noone kadi dental fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr dariɓe darde tinde no feewi ɗon ɗo Semme e gardugol mawɗo men Hajja Mariata Demba Kassé woni Hajja Mabo Dori, ko noonne kadi Alhaji Mamadou Demba Kassé e dendagal taweteɓe en kala. kono en calmini galle Baba Furdu Sakke pop no worno. eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydan en jaam ɓeyda suturo. nonne kadi ha toon to Ɓulon Kaaƴe en calmini Ɓulon Kaaƴe naɓe kala. en dewni calminalde dow inde Saydou Diallo, hay goto en ɗaccani to Ɓulon Kaaƴe to fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr ha to appeji foof en calmini. wuro Mbulelen foof hay goto en ɗaccani toon, pop en calmini. en calmini fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr ɗo cuuɗi men Dulmaji e gardegol Jeynel Abidine Tijani mbimo Seydi Sarr. en calmini dendagal pelle ɗe kala ha toon to Wudduru, to Nouadhibou, ko nonne kadi Thialgou, ko nonne kadi e fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e gardegol Mamadou Boubou Ba gorko mo Fassou ha toon to Angola e pelle ɗe kala en ɗaccani. banda men nayorɗen koye cellal ɓalli e mo wima ñaw huɗima, mo wima ya sellu duwani mama. kala neɗɗo wima ñaw o huɗima yo ñaw sokkoye ma. an poɗɗo e ñawde o, an poɗɗo e hangede o, an poɗɗo e wasde o, an poɗɗo e dañde ko metti o, ɗum ɗo fof kuddi. an poɗɗo sellude o, an poɗɗo dañde o, an poɗɗo dañde jaam o, an poɗɗo wurde gurdam moƴƴam o, holen ko ɓuuri welde nande. ɗi konguɗi kalmi ɗi hol hen ko ɓuuri welde nande. ko ɓuuri welde nande ko ɗum woni cellal, ɗum woni nafoore. ko metti nande ko ɗum woni bone, ɗum woni gañgu, ɗum woni ko Allah haɗi en. ko mbimi nane ko kala ko Allah haɗi en ɗum ɓurɗen yidde, kala ko Allah yiɗani en elle ko ɗum ɓurɗen anji. yo Allah dandu en hen. goppen kuddi, ɓeyden duwuji e sadakuji. sagataɓe men worɓe e rewɓe nana maaya, yontaɓe men nana maaya, galleji men en tampi, ladde men yoori, guleki ari, hokkere waɗi, dañde hay kosam ko ɓiri natti, hay dewɗo e temedere mbaalu wattindi koye seliyaji. coña guesa maaro daña sakuji 70 160 wawa waddema hay lebbi 3. so tawi ɗemɗe men kunci barke mo Allah wanjino e mamiraɓe men, en pirtiri juuɗe men ma en konŋinoye karaje. moni kala wonta gaño goɗɗo o, moni kala wonta ñiŋowo goɗɗo o, moni kala nata salminoyde goɗɗo o. nde tawno mo garɗa salminde kala wonko ɗamini mana no jungo e poste tottude. jillu natti wonde Allah ɓolo, mo jiiɗa kala ne manta kaari wonko mantiri kaari. ɗiɗo so ngari salminde o mantama gaylam, baɗowo e kala sa goɗɗo o yennama sabu waɗani tene doole potani. Allah andi woni kala ko fawi dow keeci mum. so en mbaylani ɗe jaɓɓe ma en jaa ha jokkere enɗam gasa, jandiral natta gilli sabu Allah natta ha laaɓa, enɗam maaya sabu hande jogui enɗam tan ko baɗowo. mo watta o elle wona enɗam jeeya. en gonti ɗaminiɓe kala garɗo salminde ma en mbi elle ma accu hay soko 200. kala garɗo yillima ma wi elle ma accane ɗum walla alama tote ɗum. en gonti ɗaminiɓe, ɗaminare noon sen ndenaki sa heɓani ene bonna ko heewi. koye finen becce men, koye finen ɓerɗe men, gartiren koye men cellen, gartiren koye men cellen, nguuren ɗo Allah fondi en. so Allah fondima e 200, a wi aɗa wuura 600, a tampat a loroto, a leptoto, a ñawat. ñabbuji kewɗi hande ko stress, addi ɗum ko wadde ko wawa. so Allah fondima e 200, a wi nawata jeere ko 600 walla 500, a hewan ñamade de walla keewa ñagude, a hutete ten ɗe bisda kala haala ma haalete. haaltake ma ko moƴƴi de, haalte ko boni.
so ɓooyi beddaji kala karminma sabu ka ñamliɗo ha mbiɗa tut giwa e o boutique paya boutique goɗɗo a wonta dañ boutique goto hay goto wonta hoola mo so Allah fondima e temedde 2 fondu hoorema e temedde 2 so Allah fondima e temedde 4 fonduɗon hoorema ko Allah ɓuri andude ɗo fonduma ɗo so yiɗi yimɓe kaala so yiɗi haaloɓe kaala woto wuuran yimɓe ko kaalata ko wuuran hoorema way hoorema andu hoorema sa wi aɗa wuurana yimɓe ko mbaɗɗa kala koɓe haaloɓe a wonata neɗɗo a watta koɓe jiɗi ko a watta ko jiɗɗa ko fewata haydara tena heɓata hen manore a heɓata hen nafoore ɓuri jiiɓade yimɓe fof to banggue gurdam ko neɗɗo gurnowo yimɓe somi yahani ɓe pelat kam somi haalani ɓe pelat kam somi yiyaka ɗo ɓe pelat kam somi waɗiri ni ɓe pelat kam somi haali ɗum ɓe pelat kam somi haalani ɓe pelat kam an a ala destination kelle fuye ma timmani neɗɗo ko décision neɗɗo fof ne jogui décision hoore mum a wawa diwde wiyete kala ko mbawɗa wadde wiyete sa rentima wiyete sa rentaki wiyete sa haali wiyete sa haalani wiyete wat ko poɗɗa wadde ko ka fotani wadde ko mbasa wadde woto wat hunde ha wela neɗɗo walla ha neɗɗo welema nden gonta nafiki mbatta walde kene wela neɗɗo taw welani fittanduma rento wiide aɗa weltina yimɓe taw ko mbatta ko welanima ko yo yimɓe mbiya tan ka moƴƴo walla ka baɗo walla ka jontaɗo taw wayano rento ɗum kala baaɗo noon ko nafigi ko Allah haali ɗum on amin haali wat ko poɗɗa wadde woto neɗɗo wanne ka yiɗa wadde woto neɗɗo wanne ka yiɗa wadde woto neɗɗo forcé ha mbaɗa hunde nde aɗa nimsira ɗum walla mbaɗa hunde gayna kadi mbiya min de mi anda ko mbaɗmi ko woni woto neɗɗo itte sago ma won e sago ma gona e sago joome sa iwe sago ma a wonte sagoji yimɓe a wawa jogade ñiiɓal a wawa jogade jikku a wawa jogade neɗɗagal a wawa wonde fayida neɗɗo ma wooda ko sali wooda ko jaɓi neɗɗo ma wooda ko ɓerɗe mum addi tan o waɗa taw wona yimɓe ko wayno yaade jenays ko itti felore mi yahat tan oto mi felede kono mi hattanani koyɗam ne muusa keecam ne muusa mi ala paas hay ɗum mi ñamloto mi yaha mi duwoyo mbete o duwa Allah ne jaabo ɗum a yamiraka ya wat ka wawa so yimɓe pamanima moƴƴi soɓe pamanima Allah famanima yangue en inde en maayde en goɗɗum en pop aɗi neɗɗo ɗo hen ñawa ay hara salmini ɗum de anani kaari selani kono a salminita kono so maayi jarama iwde kilométre uji arde ubbudemo mbaɗira ko anje felede walla wiyeɗa arani ko ɗum woni ko ɗum naafigagal walla ko ɗum moƴƴagal neɗɗo sellani o mona a miijaki ni hay weefma on waɗi hande 400 fatmi itta hen 100 tan mi neldamo wiyamo kaari mi yejjitanima de mi neldima ɗon 100 tinno kam yoɓe ƴewan ɗon hay soko ɓoccode wodere kam ɓe pasnanma muuɗa muɗi arde salmindema noon kono mi dañani lawol kono mi famata kono saaha foof guitta 200 kadi nelda e weef jomum saaha foof guitta 100 nelda jomuma teskoma ma wattu haqqille en mo ay on woto Allah watta so maayi yimɓe kam ne gandi a arani kono aɗa wattema ko gel sabu ɗinnimo cellal kono en ɗaccat ha neɗɗo maaya ñamloɗa paas walla ñaagoɗa paas walla yimɓe ndenda luwa oto jaha ubboydemo pourtant haadima ko maayde eɗen mbawno rendude ko luwaten oto ko haadima ko maayde jehen ubboydemo ko eɗen mbawno rendinde hakkude meɗen 100 wona ujunere nelden mo enen wasata taw ko yiɗi ñamde o ñaama walla mo jogui ordonnance o safroro en ngala awnu en ngala ballal hakkude meɗen ko ma neɗɗo ñaago tan walla yelo so wiyama hande kaari non régional Matam walla hôpital Wourossogui walla hôpital Tamba walla hôpital Kayheyɗi walla hôpital
Kaay Nioro walla no hôpital Serekunda walla Bafata walla Ngaabu so wiyama joomum nan hôpital tan moni pop jaaɗo e ngon wuro nde fini kala ma hebbina oto o wiye ya salminoyde woto wiyede arani toon kono sen ƴeewi ko salminata ko fof joni jahol e gartol ngol no foti so tawi ko jahol e gartol ko 200 enen fof en deniri 200 fof en denni mbaɗi enveloppe en neli neɗɗo goto min jiiɗi arde salminde ko min gandi so min gari min mbawa yiidemo min gaddi ɗum ballitorɗe onon wonduɗo e makko ɓe ballitorɗe soko bottari moɗon onon wonɓe ɗo hen ɓe ballitorɗe hay soko ordonnance uji walla en mbawa ɗum koma kebbinen koyɗe tan koyɗe ɗe ngala nafoore tene kala nde murnali keewi salminude ñawɗo joni o takkito maayo kamɓe mbaratamo ɗemɗe mabɓe ɗe kunuɗe ɗe mbaratamo hi soɓe kooti ko kanko ɓe mbaɗata hirande ɓe ñaamamo omo wuuri hen minen kadi min jiirimo ni omo yiiɗi ko ɓuri ɗum o gasi walaji ndeysan hay ñiiƴe ɗe jeehi hay guite ɗe jeehi kono tinnitema kam o moosi seeɗa kam kono hay ɗum o tinniti tan ɓe ñaamo hawlaɓe noɓe tawrimo fof ɗum ɓe kirtortomo hirande hakunde ko temo ko mbaɗata hen ɓe piiɗum ha laaɓa sukuña ɓolɓe ɗum noon alay sago so tawi ko ballal so tawi ko yurmede so tawi ko jokkere ndam eɗen mbawi wallude neɗɗo ha sella taw koyɗe men daraki ɗon woni ɗon tan gonɗuɗo e jomum o e nden kay kisal poɗɗo yewtude ɗum ama ara yewtanamo wona calminali tan dasde koyɗe duwuji murnali ala kadi wona murnali tan e dasde koyɗe woni jaɓaniɗe duwa mayɗo ala wona itti felore nden kaari min jiyani ɗum ɗo de kaari de min jiyani ɗum ɗo ala wona ɗum fof gusten dosuji men ɗi koye finen gurdam men ɗam gila e banggueji ɗi kala ken ñawɓe ɓolɓe en tekkodiri en gaybodiri en ñohodiri moni kala bonni inde goɗɗo ko heddi ko maslahaji puuɗi dow taw nder o fof koko ñawi kaari arani jenayse de joom gallam maayi yiyanimo tikkanamo kaari arani jenayse babam tikkana ɗum tende bamma wuurde an hoorema ala e mo haaju nde joom galle ma wuurde an hoorema ala e mo haaju nde ɓiye wuurde an hoorema ala e mo haaju nde yumma wuurde an hoorema ala e mo haaju an hoorema wonɗo haaju ma yettakimo kala kadi ɓurɗo jiiɓade ɓuuri wawde tikkude ɓuuri felde maayi ko on ɓurno wasde toppitade maayi ɗo ñawɗo ha maayi o on ɓurɗo wawde tikkude o ɓuuri wawde felde o on ɓurno wasde toppitade mo hayso yam holloto o jaɓata e loddemo o suusa hay larde yeeso makko on ɓuuri wawde yaade ne fellade ñiŋa gartiren dosuji men ɗi gurden banda men gurden gurdam moƴƴam ɗum woni cellal hande ala ko ñawni en so wona stress uji ɓoli banggue kala ko stress kala ɗo laareɗa hande ko stress ɓolo sa laari ɓesguma ko stress sa laari joom galle ma ko stress sa laari joom suudu ma ko stress sa laari hoddimaɓe kodduɗa e galle ko stress sa laari ɓe gonduɗa ɗo neɗen sella ɗo sellata banda men kadi tinnoɗen moni kala daña activité ay activité ene sellina neɗɗo ñawnata neɗɗo tan ko wasde jogade activité so ɓandu wowi lappade kala ñande mi lontaka komi lappiɗo ko lelde tan tele tan ɓanduma teddat a haaɓat a ñawat so wonti an golle ma hankadi ko suuduma tan salma tan téléphone ma tan ɓernde ma haaɓat hiɓɓat ɓanduma teddat hay ko musatama wattan musde safara ɓurɗo wawde rokkude neɗɗo doole e sembe ko liggey golle mi hokka mon ɗo yeeru aɗiɗo hen gorko jaaru duuɓi 80 taw mo liggo e fonction publique ko ministre walla ko président
walla ko way wonde kala nde o fini mo dawa biro makko hayno finirta subaka o femba saraji waare makko ha feewa o fewno hoore makko ha feewa o ɓorno comci makko baɗɗi fayide omo fiɓi dawde biro makko omo nde waɗata ko recevoir yimɓe labtuɓe waɗɓe fayide activité on ene rokka mo gurdam e cellal ndara ko wayno président gila woni président ha itta e laamu meeɗa wiyede hoore mum muusi meeɗa wiyede fawgi meeɗa wiyede oppirima kono kala ñande laamu mum soli woni galle jooɗi wonno kadi jooɗade ala golle ala bureau ala signature ala haaldude ɓe wadde recevoir ɓe kala ñande joomum jooɗi kañum tan ɓandu teddat ñaw natat so tawi a fini subaka aɗa waɗa recevoir yimɓe ka ceernajo walla ka jangguinowo nde pinɗa kala ka jangguinowo si daña duuɓi temedere aɗa andi ka jangguinowo an almuɓe kala nde pinɗa aɗa jangguina kala nde pinɗa aɗa jangguina kala nde pinɗa saabu kala nde pinɗa kala softi aɗa jangguina yede jiɗɗa ko haalde aɗa rokka yeruji aɗa rokka dalillaji a sellat tan kono kala ñande nattuɗa jangguinde jottiɗa rafi natat rafi añi ko neɗɗo jooɗiɗo sa jooɗima tan o natade ma mi hokka mon ɗo yeru goto so tawi haali Aboubane fini subaka fof ene fewna waare mum ene femba hoore mum ha feewa boriso ha laaɓa looto ha laaɓa ɓorno costume muɗum waɗa baraye pan waɗa costume mum ha feewa waɗa karawat waɗa lafi muɗum hocca kele mum uddita oto mum jola ara naata faya biro mum jooɗo ene haalda yimɓe ene winda ene naata téléphone ngaji ene jaabo ñande kala o activité ene rokka mo wuurde ñande kala o yiɗata ko dañde costume kesso paɗe kesse o yiɗata ñande fof ko dañde ko expérience kesso e golle makko o yiɗata ñande kala ko haaldude e inconi en ɗe o meeɗano haaldude ene ɓeydamo expérience ɗe ɓeydamo gurdam ene ɓeydamo cellal hay so yiɗi dañde stress o wawa sabu woni koye golle omo golla omo jokkodiri aduna goɗɗo ko wona aduna makko o ko wona galle makko ko wona bandiko en ko woɗɓe o haaldata ko woɗɓe o waɗata recevoir ko gueɗe goɗɗe o yiyata ko gueɗe goɗɗe o nanata hankkadi stress wawa nadde rafi wawa nadde woni koye plein de activité so iwi golle o arti galle taw ko tampuɗo so ñaami o yiɗi ko foftade sara famille makko stress wawa nadde ko heddi ko ɗanade so fini ko dawde ɗum woni golle ene rokka cellal ko yeru dokkuɗen omo wawi wonirni duuɓi temedere to wala caɗele kono so joomum ala e golle woni galle so ɓoyi natta ittude waare mum natta ittude cegineji mum wawa ɓornade costume aji wawa ɓornade mbaseŋeji koye galle woni ɓornoto ko limsere wutti ene wawi joɗade ha ñawloto lootaki accitat ɓandu mum accita hoore mum natta wonde neɗɗo mo wonno so ɓooyi ngamela naata so ɓooyi musalla naata so ɓooyi rafi naata so ɓooyi nayewu naata o wonta neɗɗo goɗɗo neɗɗo so nomama ɗo poste walla tottama boutique hayso ko debbo kewɗo goytade so tottama boutique kala nde o fiñoma andi ko dawa boutique ten so dewma andi kilneɓe ko garata nde o fini kala o finata komo softi o tinta musalla so musalla koyde so musalla hoore o tinnata sabu neɗɗo somo liggo activité o tinnata ɗum jeeyi sababu gollal ene ɓeyde cellal tinnoɗen e golle pinowo subaka kala ne dawa guese en calminiɗo hen musidɗo men Alhuseynu Kane en calminiɗo hen no ceerno Abou Moussa Gassama en calmini Ndulmaji naaɓe kala o saaha goni koye coñal maaro jiita ko sukaɓe woni ne gone plein de activité pinal ko guila 6 heures subaka so juuli salatu gayni dawi mbadda colli ada gona toon gona activité ji joni so tawi ɗen golle ngala joomum ɗanoto ko ha 10 heures finane amine naaɗo ene yirlo ene gunca daña stress miijo ɗannade min mi waɗani haydara haaɓa activité ne moƴƴe neɗɗo banda men activité rokkata neɗɗo ko cellal activité rokkata neɗɗo ko cellal neɗɗo so tawi dañi activité nunɗu hen ñande talata nde mbaɗi yewtere sukaɓe men hewɓe jiiɗa gollade so mbaɗama e golle bonnata en keeɓiɗo retour aji kewɗi wone yimɓe
waɗi butikaji, ɓe coodi otoji, ɓe coodi motoji, mo 3 roues o ɓe coodi gollorɗe, mbaɗa hen miñumen, walla mbaɗa hen baaɗumen, walla mbaɗa hen ɓiɓɓumen, walla mbaɗa hen mawnumen, ɓe ndergita laamu bonna ha laaɓe keɓaɗa jooɗo. sa itti famille ñingma, sa acci bonna golle ma, ko ɗaccal buduk badak, nawata ko laamu, accota ko ɗon. sa acci wuura kadi koye dow ma, sa waɗi ɗum ɗon bonna golle ma, sa nawi laamu a rondima bool kuuti, famille fof rewna e ma ɗemɗe. ɗum woni gurdam meɗen. alay sago kebbinen wasiyaji sukkaɓe ɓe jogo himmeji yoɓe liggu, yoɓe liggu, hay mawɓe yo liggu. sa yi rafiji kewɗi kewe mawɓe ko jonde, jonde warat ɓandu, ñaw naata, ngamela naata. jomum jogo stress uji aduna fof jowoy dow hoore mum, wonko jiɗɗa wadde a wawa, aɗa yiisi sodde goro a ala, ɓernde ma metta, ɓernde ma haaɓa, heɗoɗo huuɗa ɓiɓɓe ma. ƴeew ɓiɓɓe kaari ɓe kañum jogui galle, min hande ɓiɓɓam jogaki hay sabunde. ɗum ɗo fof ko wasde dañde activité ko waɗi. hayso ko taafiyaji joomum sañi ene wawi dillinde ɗon sababu. hayso ko ɓoggi neɗɗo sañata itta sakuji, ene wawi dillinde sababu gonɗa mawɗo ko kala. hayso ko ñorgo mbeɗu walla gueɗe kewɗe ene wawi waɗede. hayso gude leppi wawi naftude no foti fof, ma dañ yiɓɓe cosaan gonta neɗɗo cosaan. to guddiranmi ɗo tan mboɗi heewi wiide Sénégal laamu mum so tawi ne heɗo danam nde, yoɓe tinno ɓe gartira yaaɓe ala traite ɓe e duɗe e jangguire ɗe. gila sukaɓe tokos ɓe mbatti jangguinde e cuuɗi jangguiɗi ɗi, gila nden mbiɗen langage keso woni haala hesa naati. sabu neɗɗo jangguinte ko haala, wawi jangguinde haala noon ko mawɗo, hanki ko mawɓe men jangguinana men haala so suka fuɗɗima wawde haalde. hande noon en jii yonta hande o kala kalɗo a sukkat noppi, wawa haalde. so haali tan haalata ko konngol bongol memol ɓernde, cikka joomum ko manque ma neeti, taw ne yiiɗi haalde ko moƴƴi de kono wawa. ko langage o gardina ndi woni bondi, gardin ndi boni. joomum sikka haali koko moƴƴi, taw an ganduɗa haali koko boni, tikka hen, mettina hen, duka hen, wima aɗa metti, aɗa hamni, kaari nanta haala, taw kono joomum haalini woni ko fewani. ɗum ɗo moƴƴi ko yaaɓe ha keeɓi ala traite ɓe, ɓe garta e duuɗe jangguirɗe, ɓe tambo sukaɓe ɓe jangguinaɓe savoir haalde, wawde haalde, hol neɗɗo foti haalde, mo kaldata ko holi yon, so yumma, so bamma, so ceerno ma, so mawɗo ma, so jontaɗo ma, so ɓiye, so mawni, so miñi, moni foof holko poɗɗa wawde haaldude e mum, holno poɗɗa wawde haalirde taw haala ka wonani haala bonnedagal, taw haala ka ko ala tooke nder, taw ko ala posone nder, taw ko ala duko nder, ko ala seyɗade nder, ko ala kene lebta nder. ɗum ɗo fof alay sago ɓe garta, hono no kewmi wiide alay sago mawɓe garta e duɗe ɗe, duɗe defirɗe ɗe. cukalon tokoson 15 ans 16 ans acce kañum tan e barme, surtina lacciri guilati suɓaro, jogordi moɗede caggal gueeƴe, lacciri moɗetendi caggal gueeƴe, so surtinama guilati subaro, yimiraɓe ne ndaara, yimɓe kala ne ndaara ko enen mbaɗi. barmeji ɗi ene moƴƴi mawɗo debbo gonɗo e galle o, so barmi o toggama dokkenmo 16 waro jooɗo sara ɗon, o laara sabu hollum ko ɗo cellal dañete. kamɓe no ɓe defiranno ni alay sago artire hen mi hokka ɗo yeru goto. oɗo nayejo o moni, o saggini bari makko, aɗa ndaara ko saggini ko, o waɗani hen kirmasiji, o waɗani hen ajjaji, o waɗani hen ñamoji goɗɗi batteɗi hen ɗi, o defi ndefu normal, rottama nane jooɗi. guelɗo cukalel dewel, o waɗi criss cross makko, o yeehi, o duggi, o addi, o roofi hen kala koɓe ndofate nande, o rotti, o joƴƴini nani. aɗa laara an jiɗɗo cellal o holen to payata, bottari mawɗo o nani, bottari cukalel dewel ngel nani, holen to payata. an ganduɗo cellal ɓandu ma, ganduɗo ko moƴƴe ɓandu maɗa ko, hol hen to payata hakkude ñam e ɗiɗɗe, ko point interrogation. ɗum ɗo hen ko namdal woni ɗo. son jaabima namdal ngal tan firti ko mawɓe ɓatto duɗe ɗe,
so sukkaaɓe ɓe ne ndefa e mbino woto wat ɗum ndefu men hanki arta dañen cellal sabu rafi dañoto koye geɗe en tati aɗa jetti 4 ñaamde e njaram e lelde e taarode maɗa yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman so buuɗaliru mende feri feeñi feejeyi ɓatake wasiya men cellal ɓalli musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñalane musibam tedduɓe